E baabu 199, darsu en ka Riyadu Salihin, sunnatu zuhur. E no yewta en fii sunnaaje juuleteeɗe ɗen ka fana. An Ibnu Umar radiyallahu anhuma qala, wi, sallaytu, mi juuli, ma Rasulillahi, wonde e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, rak'atayni, darɗe ɗiɗi, qabla zuhri, ko adii fana. Wa rak'atayni, e darɗe ɗiɗi, ba'da, ɓaawo fana kadi. Muttafaqun alayh. Wa an Aisha, ƴettaama e neene men Aisha radiyallahu anha, anna nabiyya, wonde Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana, o laatike, la yada'u, o accaali few, arba'an, juulugol darɗe nayi, qabla zuhri, ko adii fana. Rawahu al-Bukhari. Wa anha, ƴettaama e maɓɓe, qalat, ɓe maaki, kana, laatike, annabiyyu, Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, yusalli, himo juulayno, fi bayti, ka suudu am. Ko neene Aisha maakude. Qabla zuhri, ko adii ɓe yahude juulugol fana, ɓe juulayno ka suudu am, arba'an, darɗe nayi. Thumma yakhruju, refti ɓe yalta noon, fa yusalli binnas, ɓe yaha ɓe juulna yimɓe ɓen. Thumma yadkhulu, refti ɓe naata kadi, si salminaama, ɓe artita kadi ka suudu am, fa yusalli rak'atayn, ɓe juula darɗe ɗiɗi. Wa kana, o laati, yusalli binnas, himo juulnayno yimɓe ɓen, bil maghribi, futuro. Thumma yadkhulu, refti o naatita, bayti, ka suudu am, fa yusalli, o juula rak'atayn, darɗe ɗiɗi. Wa yusalli binnas, o juulna yimɓe ɓen, al isha, geeƴe. Wa yadkhulu, o naati ka bayti, ka suudu am, fa yusalli, o juula kadi rak'atayn, darɗe ɗiɗi. Rawahu Muslim. Ko ɗum haray woni darɗe 12 ñallal ngal, tawtiiɗe e darɗe 11 ɗa ka jemma. Ko ɗum woni darɗe hannde kadi 23. So goɗɗo duumike e darɗe 23 ñande woo, sunna. Donc, tawti darɗe 17, farilla ɗen 17 e 21, ɗum no wonde darɗe 38. Mo duumike e ɗum ɗo, musidɓe julɓe, e yurmeende Allah, Allah dewto yurmeende makko nden ɗon, si mo reenino e shirku, e akbarul kabair, inchallah, o sumata, o naata e aljanna. Yo Allah newina en. Wa an Ummi Habiba, ƴettaama e neene Habiba radiyallahu anha, qalat, o maaki, qala Rasulullah sallam, Nelaaɗo maaki, man hafaza, kala reeniiɗo, ala arba'a raka'atin, e dow darɗe nayi, qabla zuhuri, ko adii fana, wa arba'in, e nayi, ba'daha, ɓaawo fana, harramahu Allahu, Allah harminay mo, ala naari, naatugol yiite. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Abdillahi ibn Sa'ib radiyallahu anhu, anna Rasulallah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana, ɓe laatike, yusalli, ɓe juulayno, arba'an, darɗe nayi, ba'da an tazula shams, ko adii naange ngen birtude, qabla zuhuri, ko adii fana, e ba'da an tazula shams, ɓaawo naange ngen birti, qabla zuhuri, ko adii fana. Wa qala, ɓe maaki, innaha, no on sa'i ɗon, sa'atun, ko sa'i, tuftahu fiha, mo udditete e muɗum, abwabu samai, dambuɗe asama on, fa uhibbu, miɗo yiɗi, an yas'ada, liinde ƴawanta lan, fiha, ka sama ton, amalun, golle, salihu, moƴƴe. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Aisha, ƴettaama e neene men Aisha radiyallahu anha, anna nabiyya, wonde Annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana, o laatike, idha lam yusalli, so juulaali, arba'an, darɗe nayi, qabla zuhri, ko adii fana, sallahunna, o juulay ɗe, ba'da, ɓaawo fana, o yoɓitay ɗe. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Haray musidɓe julɓe, en toraama e reenagol e ɗee darɗe 12 ñallal, e ɗee ɗaa darɗe 11 jemma, tawti ɗee ɗoo darɗe 17 farilla, inchallah, e nder 24 heures on,